Assalamu alaikum wa rahmatullah. Derɗiraɓe on ɓe Jaingol Foundation ɗum derri ko moɗon Adamu Haruna. Mi wari ha mi wannon video comment on gaɗirta inscription moɗon ha nder Fast Money ɓawo to on germanama lien description e no on recevirta de lien description man maɗa bo ɗuɗɓe ɗo ƴamtotira no recevirta lien description mai gal toye en recevirta lien description ha en gaɗa inscription meɗen. Goto nder meɗen fu tan mi recevugo lien description gal mail muɗum, gal email muɗum tan mi recevugo lien description e tammi yerɓanego lien description mai ɗo gal mail mun je waɗi yake remplisi information ji muɗum. Yake a remplisi information ji maɗa na ɗum ƴami ma waɗa mail je a waɗi man ɗo ha dow mail man ɗo on Jaingol Foundation tammima yerɓango lien je a waɗirta inscription. Mi tan min fami ɓawo to ɓe yerɓanima message mai ɗo, jotta ɗo mi wari ha mi créa compte deidei Jaingol Foundation D en arti en créi compte Jaingol Foundation en déjà waɗanama paiement en créai compte Jaingol Foundation D. Jotta ɗo ɗum mail Jaingol Foundation on recevi message daga Jaingol Foundation. Mi tan min fami Jaingol Foundation yerɓani mail ɗo lien description nda message mai ma maɓɓitaki, nda logo Jaingol Foundation mi tan mi on laari, to on darini on ɗo andi. To en maɓɓiti message mai banni mi tan min dari nda message man ɗo windi Jaingol Foundation bonjour chers membres JFD donc ça veut dire que ɗo ɗum JFD compte wanga ɗo hanga on tan mi rettago JFD. Voici les liens description Fast Money ici. Koli ɗon gaɗi ɗo chappi lien description mai kanjum on am bleu ɗo. To on taskitake ha yeso lien description je bleu man ɗo on laran ɗon windi haɗɗo ɗo ɓawo lien description tourist tan e on giyan GFN donc ça veut dire que ɗo ɗum lien GFN waɗi description muɗum yerɓani GFD be GF3 mi tan min fami. Donc an bo a tan mi recevugo message gal mail maɗa même chose ba je a lari ɗo ɓe hollete chers membre ID kaza, ɓe laran ID maɗa ɓe yerɓane ɓe wi'e nda lien description maɗa. To a wari a yahan a waɗa inscription, lawol ngol e tokkata waɗa inscription hedde ko en gi'a en kolla lawol ngol en tokkata en gaɗa inscription wodi ko mi yiɗi mi rappela en. Ɓawo to a waɗi inscription maɗa timmini, a waɗi paiement maɗa timmini, compte maɗa Fast Money est activé, a tammi copiyago lien description maɗa an bo a yerɓitana Jaingol Foundation, heɓa Jaingol Foundation heɓane membre en ɗiɗo, yerɓana membre en maɗa ɗiɗo. No a watta, a waran to a copie lien maɗa man a wara haɗɗo ha reply ɗo a clica dow reply mai ɗo ɓe hokkete autorisation deidei tan no a windata, sai a wara a winda inde maɗa be JF maɗa, les man a winda voici mon lien description, sai a kola lien description maɗa mai sai a yerɓana Jaingol Foundation. Jaingol Foundation to ƴummi lien maɗa hosata hokka fewle maɗa ɗiɗo. Mi tan min fami. Donc ɗo on deidei arande videowol arandewol deidei ko larani no goɗɗo recevirta mail ko bo lien description ha nder Jaingol Foundation, no goɗɗo recevirta ɗum ɗon ɗo on deidei tindinore man ɗo. Mi tan mi on fami. ɓawo ɗon e jotta en continue videowol ɗiɗaɓol lawol no a waɗirta ɗumejum, lawol no a waɗirta inscription maɗa. To a wari a waɗa inscription maɗa dow lien ɗo a clickata, to a wari a cliki dow lien ɗo no ɗum wanginantama ngam mai ɗo ngatane video man ɗo hakkilo boɗɗum e fame ɗum bo boɗɗum derɗiraɓe. Ok derɗiraɓe, ɓawo a recevi mail lien description a waran a waɗa inscription maɗa en wino a clikan dow lien man ɗo, to a cliki dow lien mai ɗum yarate babal a remplisata information ji heddeko man. To nder men wod mo meɗum waɗugo business tourist, si tu es connecté dans ton compte tourist, aɗo connecté dow compte ma tourist ɗo, yew déconnecte dow compte man. To a déconnectai ɗo ɗum sargete. Bana exemple ɓen wonɓe nder ha mondial en woɓɓe fere déjà waɗi paiement mu'en, bana exemple min waɗino paiement am banta ɗon Adam Salena banni mi tammi ko Goni Adam o waɗino paiement mako hanko fu. Donc to compte maɗa ɗon no connecti ɗo sai a déconnecta compte maɗa man. Jotta ba haɗɗo ɗo miɗo connecti ɗo miɗo connecti nder compte Jaingol Foundation en, to ndari haɗɗo ɗo ɗum compte Jaingol Foundation en. No mi watta mi déconnecto, nda haɗɗo ɗo ni a warta clica, nda flèche ni ha ragare ɗo, ha mi cappi on ha ragare ɗo
ton téléphone am ɗon dow version ordinateur, onon bo foti téléphone mon dow version Android. Si a clique dow magel banni, ɓawo to a clique ɗo voilà banni ɗo déconnecté. Bana onon ɓe meeɗai nasugo Twitter bo wala ko yaali on warugo haɗɗo man ɗo. Donc on ngaran ha dow message je on recevi ɗo tan, on ngara on ngaɗa noy, on ngara on clique dow message man banni dow lien ɗo, dow lien je mi cappani on ɗo. On ngara on mema dow lien man. Ɓawo to a memi dow lien man ɗo, ɗum télécharge an ɗum waddete ha site ɗo. To ɗum waddima ha site ɗo, to téléphone ɗo en français ɓe hollete s'inscrit maintenant. S'inscrit maintenant. Ma bo to téléphone ɗo en anglais ɓe hollete sign up now. Sign up now to ɗo en anglais, to ɗo en français bo s'inscrit maintenant. A mema dow s'inscrit maintenant mai. Ɓawo to a memi dow majum banni ɓe affichante. Mi tan min ndari no ɓe affichani en. Donc téléphone am ɗon en version Android. Ngam may ɗo mi ɓuri maîtrise ugo dede version ordinateur, mi horai ɗum dow version ordinateur. Onon fu ton ko ɗum dow version ordinateur ɗo ɗum ɓurai welango on, ngam ɗo yake feere a haɓan ha a defila écran may ɗum defilata. Sei a wara to a yiɗi a warta ɗum dow version ordinateur, a wara clique ha toɓɓon taton ɗo, ko bo kungel boɗiyel, ça dépend nde ɗum affichata ha maɗa. To a memi banni a yiyan ɓe hollima version pour ordinateur, nda ɗum ɗo. Sei a wara a koca kashel ɗo banni, to koci ngel ni on laari ɗum warti version ordinateur. Babal sera ɗo pat mawnga wangi e nda information je a remplisata man haɗɗo ɗo. Mi tan min fami. Donc sei mi zooma ɗum jotta mi ɓadditina heɓa mi holla on dede information ji man. Mi tan min fami. Arande man ɗo to a wari a waɗa description maɗa ha cache arande jum ɗo a tammi laarugo nom de utilisateur mo parenima. Donc ɗum JF on parenata ɗum lien JF1 on en goni haɗɗo ɗo. Donc en gi ɗum wanginani en JF1. Mi tan min fami. Donc sei en wara en remplisa information ji meɗen. No en remplisita information ji meɗen? Premier cache ɗo numéro téléphone. Donc haɗɗo a watta numéro téléphone ma ha yiyata 79 moy ɗo. To a clique dow majum ni bindi ɗi yiyata ɗo ɗi majji tan a waɗa numéro téléphone ma. Deuxième ɗo bo haɗɗo ɗo a waɗa adresse mail ma. En kam deta en gaɗa erreur ha waɗugo adresse mail. Troisième ɗo a waɗa nom de utilisateur ma. Haɗɗo ɗo a waɗa ko quartier men foti mbiyen troisième man ni en gaɗa nom de utilisateur. Nom de utilisateur ɗo no a windirta? A winda ID ma, JF ma. A winda JF4 to ɗum 4 je ma ba JF4 mi winday 4. Par exemple to en ngari waɗugo ɗo ɗum JFD bindeten. To JF maɗa ɗum JF8 a winda JF8, to ɗum 10 a winda JF10, to ɗum 12 to ɗum 100 to ɗum 1000. Non no JF ma woni fu a winda JF kaza. To a windan JF man bo bindi man a winda ɗi en minuscule, a winda ɗi pamari en minuscule, na en majuscule, en minuscule. Ɗum hosata majuscule to a waɗi majuscule. Mi tan min paami. Ngam ay ɗo en puɗɗa rampisugo ɗum hedde en jotto heɓa himɓe ngi'a dede no ɗum warata heɓa ka ɓura hoyango en. Premier cache en mbi en ngaɗa numéro téléphone. Numéro téléphone to a waɗa numéro téléphone maɗa a waɗa plus 237 to Cameroun gonɗa, to Congo plus 240 ko mbiyanna kam ko 40, to Gabon plus 241, ça dépend de indicatif maɗa. Min mi waɗa plus 237 6 numéro ami watta 81 78 78 70. Mi waɗi numéro téléphone. Deuxième cache ɗo a waɗan adresse mail haɗɗo ɗo, adresse mail a watta haɗɗo ɗo, a waɗa adresse mail maɗa. Mi waɗan adresse mail may ɗo ɗum Jaingol Foundation D on na ɗum en. Jaingol Foundation D. Ba on dari ɗo mi windi Jaingol Foundation D. A winda adresse mail maɗa ba woni ta a yi'a ba ko mi windi a wi'a isin majum man ma a windata. A winda je ma, adresse mail ma, email ma, Gmail ma. Mi tan mi fami. Ɓawo ɗon a wara haɗɗo ɗo a winda nom de utilisateur maɗa. Nom de utilisateur maɗa ɗum majum a watta en wi a waɗa JF maɗa. Haɗɗo ɗo mi winda JF en minuscule be pamari, bindi pamari, na en majuscule mi wi, en minuscule. JF on dari JF1 wangi déjà ngam puisque mi windi no JF haɗɗo JF1 konto amen arande ɗum JF1. Donc c'est mi winda JF2. Ba on dari mi windi JF2 en minuscule an ma a winda JF, c'est a winda to ɗum 3 to ɗum 4 to ɗum 5 to ɗum 10 to ɗum 11 to ɗum 15, ça dépend de JF maɗa. Ɓawo ɗon a wara haɗɗo ɗo a winda mot de passe maɗa, a loro a
confirma mot de passe ma haɗɗo ɗo be haɗɗo ɗo a winda mot de passe ma e confirma ɗe. Donc mot de passe haɗɗo ɗo ɓe mari haje majuscule wona, minuscule wona, be chiffre ji wona, be numéro spéciaux. Misalu man bana noy hami wannan exemple. Exemple man ɗo a wara exemple mi yiɗi mi waɗa mot de passe am latto faro 30 ko faro 20. Faro ɗo F man wona majuscule F manga, on gi mi windi F manga, A man bo woni minuscule, ere be O man fu minuscule, mais F man kan ɗo majuscule, sai mi winda to yiɗi 20. Alhamdulillah. So on jafodiriɓe, sai a wara a waɗa hunde feere, a waɗa sai a waɗa arrobage. Exemple mi wonna tan ta wi a waɗa alama S, to a waɗi alama S lara ɗum hokkata. Ba on laari mi windi ɗo faro 20 arrobage. Wona dole sai a winda faro mot de passe maɗa, donc mi wanni on exemple on, ɗum exemple on, min fu na faro mi tammi windugo, mi tammi waɗugo mot de passe am kam. Mi tammi on daari a winda normalement ba mi holluma ɗo, majuscule wona, minuscule wona, kuje ɗo wona be arrobage exemple mai to yiɗi, sai a wara a wata ɗum ha mot de passe alors a confirma. Ngam mai ɗo hami waɗa mot de passe ɗo hedden continue video man. Ok derɗiraɓe, ɓawo en gaɗi mot de passe, nonnon derɗiraɓe, ɓawo en gaɗi mot de passe ba en mbi en gaɗi mot de passe, en lori en confirme mot de passe man ɗo, mi tan min dari en gaɗi mot de passe en confirme. Ha ɗo ɗume en bindata, ɓe windi 83 43 a waran a winda chiffre ji 5. To a yiɗi a winda 1 2 3 4 5, to a yiɗi a winda 5 6 7 8 no a waɗa, to a yiɗi a winda donc numéro dernier chiffre ji 5 ɗi numéro téléphone ma, chiffre ji ɗi a yejjititta, ngam yake to a waɗi waɗugo retrait ɗo sai be maji a watta, sai be maji a watta retrait. Exemple min haɗɗo ɗo mi wara mi winda 5 6 7 8 9 kanji 5, mi windi 5 6 7 8 9. A winda je maɗa, to 75 75 3 a watta, to noy to 00 5, donc ça dépend no a waɗi fu. Ɓawo ɗon sai a wara a mema cache ɗo, je ne suis pas une robot, sai a activa. Derɗiraɓe miɗo waɗa ɗum on ɗon giya miɗo ɗaayi ɗo ngam heɓa no on famiri, ta on gaɗa erreur yake waɗugo inscription moɗon. On binda JF mon bo normalement, ngam to on bindi JF ɗo yake to on gerɓani min lien ɗo min andi ɗo ɗum JF wane, ɗum wane kazajo. Ta a yaha hosa a winda nom d'utilisateur, a winda inde ma, ta a winda inde ma, windu JF ma, c'est tout. Nom d'utilisateur a winda JF kaza tan, wala hala windugo inde ma. Mi tan mi ka famake, a vérifie a lara a remplisi ɗi boɗɗum, a lara a remplisi ɗi boɗɗum, to a lari a confirme a remplisi ɗi boɗɗum, sai a wara a mema haɗɗo ɗo inscription. To wodi erreur ha gaɗɗen ko wodi je hay bo to a lansi inscription mai ɗo ni ɓe anilan ɓe hollete wodi ha erreur woni, ngam mai ɗo en mema ɗo inscription mai ɗo en giya bismillah. Ɓawo en memi ɗo inscription, ɗum ɗo waɗa recherche, voilà, en laari ɗum dilli en nder compte déjà, le compte est déjà activé, compte déjà créé yake derɗiraɓe. Normalement mi tan mi en daari, to en zoom haɗɗo ɗo en giyan nda information ji mai ɗo, JFD, nda adresse mail, nda numéro téléphone, tout est bon. Inscription waɗi, en timmini waɗugo inscription. Ɗo on lawol koyngol ngol en tokkata en gaɗa inscription ha nder jengol, ha nder Fast Money mi yiɗi wigo touriste je Fast Money. Sai procédure ɗumejum tokki, sai lawol ngol goɗɗo tokkata waɗa paiement muɗum. No a warta paiement maɗa, ɓawo to a waɗi paiement maɗa, no a hosirta lien description maɗa, a yaha hokka Jengol Foundation, ngatani am hakkilo ha video tokkowol. Ok derɗiraɓe wondaɓe Jengol Foundation, ɗum toujours derdi ko moɗon Adamu Haruna. Jotta bo en gari en kolla himɓe deidei ɓawo créé compte ha nder Jengol Foundation, lawol ngol tokkata wara waɗa paiement. No waɗirta paiement, téléphone am ɗon dow version ordinateur, foti téléphone ma wona dow version Android. To téléphone ɗon version Android ɗo banni a tawata nga afficanima, banni a yiyata back office mai ɗo. Sai to a dirti a yi'a information ji, to a mari haje kuje ɗo mini ɗo, sai a wara a lara information ji ɗiya ɗo, sai a wara a mema ha ɗo d'abord. Sai to a memi ha ɗo nden afficane deidei cuuɗiji ɗo,
a lara daidai ha ɓe kolli fast money moy nda fast money mai. Donc mi ɓuri maîtriser version ordinateur, kanjum waɗi miɗo warta téléphone version ordinateur. Mi holli no wartirta daidai téléphone moɗon version ordinateur. Jotta mi lammi on laari mi warti ɗum version ordinateur, ko ɗume jum pat ɗo wangi clair haɗɗo man ɗo. To mi yiɗi warugo ha mi waɗa paiement ɗo sai mi waɗa zoom in haɗɗo ɗo. To téléphone ma ɗon en français a yiyan daidai ha ɓe windi argent rapide, argent rapide nda ɗum ɗo. To téléphone ma ɗon en anglais bo a tammi larugo ɓe ɗo windi fast money, mi tammi on ndari. Ngam mai ɗo sai a wara clika dow ha ɓe windi fast money man ɗo, kanjum yahugo waɗa paiement. ɓawa cliki dow ha ɓe windi fast money a laari ɓe waddanima ɗo, ɓe wi a waɗa adress mail ma haɗɗo, adress mail je a waɗi no yake waɗugo inscription. Sai a clika dow ton a winda adress mail maɗa, Jaingol Foundation de mi windi, nda ɓe holli sauvegarde, sai a mema dow sauvegarde man. ɓawo memi dow sauvegarde sai ɗo ya bon, sai ɗume jum, sai a waɗa paiement. On yiyan modede paiement ɗon ɗiɗi, a foti a waɗa paiement en USDT, a foti a waɗa paiement be bitcoin. Amma min ɗo déconseilla on waɗugo be bitcoin. Bitcoin to a waɗi ɗum salatako, to a waɗi paiement be bitcoin ɗum salatako. Ta wi'u ngam aɗo mari bitcoin accu a waɗa paiement be bitcoin, bitcoin yata. Dole on sai a waɗa be USDT, ngam mai ɗo sai a wara a clika, mi tammi on ndari ɗum fast 25 be 75 mai je 25 en kosata. Sai a wara clika ha dow USDT, nda USDT sai a mema dow majum banni. ɓawo a memi dow majum banni ɗum afficantama. To ɗum afficanima banni mi tammi en ndari, sai a wara nda lien je ɓe hokkima, nda ɓe hollima $25 a yoɓata en TRC 20, 25 USDT en TRC 20. Mi tammi en ndari boɗɗum, $25 USDT en TRC 20. 25 ɓe wi na 26 na 24 na 25,2 ko 0,5. 25 to a yahi a windata nder compte maɗa net 25. To blockchain mai ɓeddi ma ça va, an ka windu 25, ta yownu ta ɗustu, pas moins pas plus. To a ɓeddi paiement ma wattako, to a usti paiement ma wattako. Mi tammi on fami. Nda adresse de réception je ɓe hokkuma ha a yerɓata $25 mai, nda je ɗo ɓe hokki am timmiri be UA. sai a wara nda ɗo ɓe holluma copier, nda copie, sai a wara mema dow copie man. To mi memi dow copie man, jotta mi memi ni dow copie man ɗo, to mi memi dow copie man banni, to ndari dow ɗo ɓe holli am sai ɗa copier, mi tammi on ndari am verte, adress mai ɗo copiake. Hami ɗo mi mema on ndara, mi lori mi memi deja, on ndari dow ton ɗum holli daidai deja copie. Sai a waɗa noye, sai a wurto. To a wurtoto na retour a watta, na a waran a dinga klikugo gal sera téléphone ma ɗo ko gal sera téléphone ma kuje ɗo a waɗa retour. Je kuje ɗo je ha caka ɗo tan a watta minimize, je ha caka ɗo je mi cappani on ha caka ɗo a waɗa minimize tan, a wurto ni une fois a wurtake sai a nasta nder trust wallet maɗa. Yimɓe fere ɗo ya waɗa retour wurto daidai ha yahi active kuje ɗo mai ɗo warta ɗon embrouille hore muɗum. Sai a wara tefa trust wallet maɗa, ça dépend de wallet je ha USDT maɗa woni. To ɗum ha Tronlink ma a naftira Tronlink, mais nde mi laari majorité be trust wallet naftirta, mi wi hani mi holla en je trust wallet. Mi tammi en fami. Jotta ɗo mi wari ha mi waɗa paiement, to ndari boɗɗum haɗo ɗo miɗon nder trust wallet. Trust wallet to trust wallet je Jaingol Foundation, ɗum trust wallet je Jaingol Foundation meɗen mai. Déjà miɗo mari USDT je mi waɗita paiement, miɗo mari ko watta $57 haɗo ɗo. Mi wara mi clika dow USDT, na dow Tron min wi'a clika dow USDT. A tabbitina bo yake man ɗo aɗo mari Tron au moins $1 yahugo $1 virgule quelque chose je frais, ngam frais mai nder Tron ɓe kosata. USDT on a yerbata ka, amma nder Tron on ɓe kosata frais. Sai a wara mema dow USDT man. ɓawo to a memi dow USDT banni ɗum waddantama. To ɗum waddanima banni sai a wara a mema dow envoyer, a mema dow envoyer banni. ɓawo to a memi dow envoyer ɗum waddante banni. Sai a wara nda ɗo ni ɓe holluma coller ha dow ɗo, coller a wara mema dow coller man, nane ma copie no adress mai. To a memi dow coller man banni adress mai ɗo kolake. To mi vérifie adress mai ɗo timmiri be UA, mi tabbitini ɗum adress man, sai mi wara haɗɗo ɗo ɓe windi mi winda montant en USDT je mi mari haje ha mi
yerba. Montant mi windan on noir. No mi windata mi mema dow majum wanginanami banni sai mi winda 25. 20 combien 25. To on taskiti boɗɗum de mi windi 25 deriraɓe laare ko ɓe afficanimi. Nda je mi windi 25 amma ɓe holli 25,01. wala ta sanju ko ɗume jum pat 25 ma a windi ɗo tan 25 mai accuɗum banni. Ta wi ngam ɓe windi 01 ɓe wino pas moins pas plus ha mi yaha mi itta 0,1 mai wala no ɗum ittoro. Ta wi a ɓeddan ɓe hoore ma bo ko ngam a windi 25 mai ɗo a yi 25 net 0,1 mai ɓesdaki a wi a ɓesdan non, windu 25 tan ɓe wima. ɓawo to a windi 25 ɗo sai a wara ha dow ɗo ha ɓe windi continuer, nda mi holli on continuer, sai a wara mema dow continuer man. ɓawo to a memi dow continuer ɗum waddante banni a verifia a lara $25 a yerɓata. Nda adresse man ɗo ɗon correct. ɓe hollima frais de réseau bo ɓe tammi hosugo frais de réseau ɗo ɓe tammi hosugo 17,9 TRX, valeur man ɗon a $1,05. $1 frais ɓe hosata. Donc to a wala 1,05 ha nder compte ma ha nder TRX ma ha nder tron maɗa fota a yerba $25 mai, ngam TRX on ɓe hosata frais mai. Donc au total man ɗo ça veut dire que ɗum $26,06 pardon. ɓawo to a laari tout est bon, ngam to a wala TRX mai ma ha les ɗo ɓe hollete insuffisant solde TRX. donc mi haɗɗo ɗon ni ɓe holli am confirmé, sai mi wara mi clique dow confirmé man ha les ɗo. ɓawo to mi clique dow confirmé ɓe ƴami am mi waɗa mot de passe am. to a mari to téléphone maɗa ɗo mari schéma ma a waɗi schéma man, to wala bo a itti banni ɓe waddante a waɗa mot de passe maɗa. Mi waɗa mot de passe am banni. ɓawo mi waɗi mot de passe am ɗum ɗo taro en yi ɗum dilli. en yi en ɗon marno 56 combien 56 no dollar en yi ɓe hoosi sai nden luttiri 32. mi tan min fami. to mi wari mi clique dow ɗo en laari e stati mai ɗo ɗon an Nathan, ɗum ɗo an Nathan en yerbi ɗum à 10h31 ɗo yotta bo ɗum 10h31. donc sai en reina d'ici peu de temps, d'ici quelques minutes ɗum tammi hollugo mi haɗɗo terminé. to ɗum holli mi haɗɗo terminé mi wara mi clique haɗɗo ɗo ni ha téléphone am mi waɗa mi kuje ɗo ni mi lorto ha site mi wonno man. nder site mi woni ɗo yaake to blockchain confirmi ɗum directement ɗum ɗo sanja no hoore majum ɗum ɗo afficanami dedei ano g fast money go. ngam may ɗo en ndene seɗɗa hedde ko blockchain confirma transaction ɗum man ɗo nden en continue vidéo man derriraɓe. ok derriraɓe to en taskiti ɓurayi minti gotel yahugo minti ɗiɗi nde en ndeni ɗo man ɗo holli c'est déjà confirmé, holli en terminé. en yi en no 10h31 no ko en yerbi ɗum 10h31 jotta 10h33 en yi ɓuray 2 minutes. Trust Wallet kam confirmi ɗum. jotta sai en lorto en gurto ni en nassita ha site en gonnogo je fast money. en nassiti ha site en gonno je fast money go en yi ɗum ɗo toujours ɗum validaka, ɗum validay. ngam to ɗum validino tourist fast money confirmino ɗum haɗo ɗo ano tammi wangugo. ngam may ɗo sai en ndena ko bo en actualisa dedei page man en giya ha jotta ɗum confirmai. donc sai en ndena mintiji seɗɗa kanjuma ɗum heɓata ɗum tammi confirmago. to ɗum confirmake ni ɓe afficanai en dedei anoji man ɗo position ji man. ngam may ɗo en ndene seɗɗa derriraɓe. en nonon derriraɓe hedde ko ɗum confirma man ɗo haɗɗo ɗo yake ton ngari waɗugo copiyago noddiga yake copiyago adresse de réception ha on jaa on gerba $1 mai nda dow ɗo ha ɓe holli on waɗa mail mon. en andi arande en sauvegarde no ɗum sauvegardaki sai a wara mema haɗɗo man a winda mail maɗa. mi winda Jungle Foundation 2 sai mi mema ha ɓe windi sauvegarde. mi sauvegarda ngam heɓa garɓe ngel wiraniyam kuje ɗo. sai mi mema ni mi memi sauvegarde donc ça veut dire que ɗum sauvegardake mail man ɗo joɗake jespe. donc ɗum waɗi ɗum majjiti en foti en acca ɗum banni man ɗo. donc en ndena heddeko blockchain ma bo heddeko fast money confirmana en dedei transaction wa ngaɗo ɗo ga en lansi. ok derriraɓe ɓawo en ndeni mintiji seɗɗa
paiement may ɗo confirmama, paiement confirmaki ha nder fast money. Ba en dari yake en ɗon no gaɗa ɗum quelque ko en lanci paiement may ɗo 10h31 minutes jotta bo 10h39 pat may ɓuray hosugo en 9 minutes e ɗum validake. ɓawo ɗum validake to en dari haɗɗo ɗo nda anoje mi ɓenai no en ɗo ɗum tammi en wanginango, nda ano mai mi tammi en dari nda anoje ɗum wanginane no en. Donc haɗɗo ɗo ɗum enen goni haɗɗo ɗo paiement je en gaɗi an may ɗo a yi'an hoore ma anon woni haɗɗo ɗo. A foti a yaha wanna hoore maɗa compte maɗa profil to wanni compte maɗa profil a tawan dede profil maɗa o affiché haɗɗo ɗo. Donc himɓe maɗa ɓe a parenata to a ƴummake a pareni premier person o wara o jooɗo haɗɗo ɗo, deuxième person wara jooɗo haɗɗo ɗo. Mi tammi en faami. Donc banni on sungulla may ɗo tammi wonirgo. To a lortake haɗɗo ɗo to en giɗi en lorto nda général haɗɗo on en gurtoto wona en ɗo ha tableau du bord to en memi dow général. To memi dow général en dari ɓe kolli en nda total ko en gaɗi paiement may ɗo $25. C'est déjà bon. Mi tammi en faami. Nda information ji meɗen haɗɗo ɗo to a mari haje waɗugo dede kuje ɗo nda lien de nda mo invite ma bo ɓe hollete nda mo invite ma. Donc JF1 on invite ma. Mi tammi a faami. To a mari haje waɗugo photo de profil a wara clique haɗɗo ɗo wawata clique haɗɗo ɗo banni ɓe ƴame a remplisa dede information ji ɗo d'abord. To a yiɗi remplisugo information ji may ɗo a waɗa mail maɗa déjà ɗo jooɗi JF kaza kaza numéro téléphone maɗa a waɗa nom maɗa to a yiɗi a ajuta kuje ɗo Facebook maɗa voilà. Donc ce n'est pas essentiel. Mi tammi en faami. Donc ɗo on seɗɗa nder de ko larani lawol ngol a tokkata waɗa paiement. Donc paiement waɗake c'est déjà bon banni. Mi tammi on faami. ɓawo ton noye a hosirta lien maɗa a yaha a yerɓana Jengol Foundation ha yerɓana fiyol en maɗa ɗiɗo eno ka warata ngam may ɗo ngatani am hakkilo en continue video man. Ok derɗiraɓe wondaɓe e Jengol Foundation ɗum toujours derɗi ko moɗon Adamo Haruna. En mbi ɓawo to a waɗi inscription ma timmini e non nder compte meɗen Turis Fast Money. ɓawo waɗi inscription ma timmini a waɗi paiement a lari ɗum affiché haɗɗo ɗo 25 c'est bon. Lawol ngol a tokkata ya copie o adresse maɗa lien description maɗa to téléphone maɗa version Android ma a dirto les sey to a wari ha dede haɗɗo ɗo ɓe hollete lien d'invitation mi tammi a faami. To ɗum ɗon dow version Android ordinateur baji am bo toujours to a wari nda ɗum haɗɗo ɗo mi tammi a laari. Donc ɓe ɗo holluma copier nda haɗɗo ɗo ɓe ɗo holluma copier to a wari a memi dow copie ɗo ni to a memi dow copie man banni ba mi memi ɗo donc mi tammi on dari ɗum affiché mi haɗɗo ɗo. Mi tammi on dari ko ɗum affiché mi. Donc c'est déjà copier le lien est copié. ɓawo mi clique copier ni lien man ɗo copiake ko lutti mi yaha mi réponda mail Jengol Foundation. No ɓe répondirta mail Jengol Foundation mi windana ɓe inde am e JF am mi holla ɓe nda lien description am mi timmini ɗo mi wurto ni. ɓawo mi wurtake mi wara mi nasta Gmail. To a wari a memi dow Gmail nda Gmail banni a nasti dow Gmail ma a yi ɗum lornima nder compte ma direct ngam gal Gmail may on a tokkino ha a wari a hewti haɗɗo ɗo sai a waɗa retourni. Donc to a yiɗi bo a mema flèche je ha dow ɗo to a memi flèche may ɗo a yi ɗum lornima ha dow message je Jengol Foundation yerɓaninoma ɗum lornima ha dow message may. En gaɗa supposonke ma ɗum lornima dow message may a wurtini sam a wurtake sam banni a wari a memi dow Gmail ma ɗum wanginanima banni ngam may ɗo a taskito nda message je Jengol Foundation yerɓaninoma ɗo ɗum message je Turis man ɗo Fast Money je confirmation dede kuje ɗo on ɓe yerɓani en haɗɗo ɗo mi tammi en faami. Donc alors to a tefa ha to message je Jengol Foundation yerɓanima je deidei objectif majum latti lien description Jengol Foundation lien description mi tammi on faami on laari a wara a clique dow majum banni ɓawo to a clique dow majum anon JFD to a laari aɗo andi exemple anon JF3 ko 5 ko 10 to a wari sai a laara ha les ɗo ha les ha mi cappani on ni reply mi tammi on dari a wara a mema dow replied may to a memi ɗum waddante banni ɗum waddanima ha a yerɓata message
ɗum wallanima ha yerbata message. No a yerbirta message man? Message je a yerbata man no a yerbirta ɗum? A winda inde maɗa. Inde ma Adamu Haruna, mi winda Adamu Haruna. JF kaza. Amma nde ɗum konti Jaingol Foundation, mi windanay ɗum Jaingol Foundation. Jaingol Foundation. Mi waɗa ni mi hokka espace, mi winda JFD. Mi tan mi on dari a winda banni inde ma an a windata, a winda JF maɗa. Sai a dirto a hokka espace, to a mari haje hokkugo espace a wara nda haɗo ɗo ni a memata flechel ɗo ni heɓa sendita ɗum ha nder flechel ɗo. To a memi dow magel ni ɗum dirtinte les, on yi ɗum dirtiniyam. Mi loro mi dirto gotel to yiɗi. Sai mi winda voici les liens description. Ko bo mi winda voici mon lien description. Voici mon lien description face money ici. Voici mon lien description face money ici. Laare boɗɗum ba mi windiri. On winda banni. On winda banni. Voici mon lien description face money ici. Ɓawo a windi inde maɗa non e prénom maɗa, a windi JF maɗa ha dow, a winda voici mon lien description ici. Sai a loro a hokka espace haɗɗo ɗo ba mi holli non go. A dirto ko 2 fois. Sai a kola lien maɗa man ɗo. No a kolirta lien maɗa mai, a wara ha babal banni mai ɗo a mema hondu ma ha dow tableau mai ɗo pendant 2 secondes. To memi ni on laari nda ɓe waddaniyam kole ha caka ɗo. Kole sai mema kole man. To memi dow kole man ɗo on laari nda lien mai ɗo yottake. Nda lien mai. Mi tan mi on laari. Donc on laari CFD. To a laran CF ma an bo sai a wara a mema ha dow ɗo. To a memi dow ɗo ni a répondi jimɓe a waɗa envoyé ɗum envoyé haɗo ɗo. To a memi dow majum ni ɗum ɗo wurto ɗum ɗo nder application mai sam sam. Soit bo ɗum holle ɗum yerɓi, ça dépend ha mi mema en laara. Ɓawo to mi memi dow majum banni memi on laari automatique ɗum holliyam ɗum répondi. Nda ko ɗum répondi mai, to ko ɗum répondi mai nda message je ɗum répondi mai. Foti an to a memi ɗo direct ɗum wurto nder téléphone maɗa, ɗum wurto nder application maɗa mai sam sam. To ɗum wurtake nder application maɗa mai direct bo a lorto banni ɗum wurtake, a lorto a nastita nder Gmail maɗa, a wara a clique haɗɗo ɗo banni. To a clique dow ton a wara dow message envoyé, nda envoyé haɗɗo ɗo. A wara ngam heɓa a vérifier a yi'a message mai est-ce que dilli. A vérifier banni a lara nda message je a yerbani Jaingol Foundation man. Nda message man. A mema dow majum banni. Donc message mai dilli, to ɗum dillaino ni on yi'an haɗɗo ɗo ɓe holli on donc ko ɗum ɗo anna tan ko quelque chose mais ɗum dilli. To a memi dow majum a yi'an nda message je a yerbani ɓe, réponse je a yerbani ɓe man ɗo. Mi tan mi on ndaari. Nda lien description je a yerbani ɓe. Donc Jaingol Foundation bo hosay lien mai ɗo yerbana fiyole maɗa ɗiɗo. Donc JFD ɗo jotta ɗum ɓe en lattoto fiyole JFD ɗum JF4 be JF5. Mi tan mi on fami. Donc JF4 be JF5 be lien ɗo tan mi waɗi description mu'en. Donc c'est un peu ça. To on waɗi banni on timmini hala timmi sai on lorto nder groupe Telegram je Jaingol Foundation 3 étoiles. Jaingol Foundation 3 étoiles. Hato groupe man nda Jaingol Foundation 3 étoiles. Mi tan min laari groupe mai 45 personnes woni nder groupe mai. Mi tan min ndaari moijo fu ɗo windana en ID muɗum. Sai a wurto a windana en exemple, a winda inde maɗa banni misalu mi winda Adamu Haruna JF4. C'est déjà bon de mon côté. Mi winda banni. To a yi windugo mai bindi man ɗo salorte bo ɓe fere ha winda mai ɗo ɗum saɗan a winda inde ma, a winda JF maɗa, a waɗa vocal ha les man a winda a wi'a a waɗi tout est bon, a yerbi lien description maɗa a matina nder groupe. Mi tan min fami. Donc
goto nder meɗen fuu banni hani waɗa, goto nder meɗen fuu banni hani waɗa. Ngam mai ɗo message ɗo mi herbata ɗum essai on mi wari ha mi waɗa, miɗo wila message man, diga ɗon a waɗi a timmini, sai a rena himɓe escrivo be lien maɗa ha hewta wakkatire nde yottoto a hosa $200 maɗa. Mi tammi ka famake, ngam mai ɗo gettama derɗaɓe. Ɗo on ragare videowol mabo videoji ɗi en gaɗi tindinore daidai no en gaɗi subscription ha nder Fast Money ha Jaingol Foundation. On jarama, ɗum derriko moɗon Adamu Haruna wiyata on wassalamu alaikum.